bandiraɓe amtuɓe hebde ayaw habdirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasoul sallllahu alayhi wa sallam noon en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle o tuggude baba abou habsatou ha yetti ɓe ganduɗa ko jani en koɓe ɓe ganduɗa nana pina e nder galle men Pindi TV kamɓe kala en jarniɓe no feewi e golle joɗɗe golle mantiniɗe golle juɓɓuɗe baɗoɗe ko ngol waɗi temedere e capanɗe jeeɗiɗi keɗen mbaɗa nde ɗo yewtere wiitede holmo woni an tawa hande no woni tonggode 177 so tawi en kaali tubankore wadde eɗen bismi goto e ɓiɓɓe fuutankoɓe nde tawno yewtere nde yahat yiilo neɗɗo mo ganduɗa ina wawi tawa hewani yiyeede e karalle kese ɗe gadden ɗum ɗo kono kadi e ballal Diallo Ibrahima oɗo ne ko goto e jibinaɗo e nder leydi Sénégal mo asli mo woni toon e nder reedu Fouta jaaɗo toon to gollere kono noon hande ina wawi mbiyen eɗen tawmo toon to Waalo Fendo walla mbiyen leydi Frayse ko toon tigui rigui o ɓuuri hettude embo wiye Boubacar Seck Sow ɗum noon ko on jaɓɓiɗen e nde yewtere eɗen gaari ɗo kadi en nokku makko walla mbiyen e galle makko ɗo garɗen ɗum noon en batta joni so wona tuttudema konngol o salmodira e ɓen ɓe ganduɗa ko yeeɓoɓe ayaw habdude Pindi TV kono kadi ko yeeɓoɓe émission holmo woni an ɗum noon assalamu aleykum. assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum Alhaji Mody Ba a jarama bismima on mboɗo salminma mboɗo salmina technicien ji moon mboɗo salmina direction moon mboɗo salmina bandiraɓam mboɗo salmina jinnaɓam mboɗo salmina joom suudam e sukabam mboɗo salmina kala fof halpular mbiyowo mbimi e mbimami mi weltima ɗum feewi no feewi no garduɗa ɗo ni te mboɗo ñaago Allah hande ko kalten ɗo ko wona nafoore e less e nder Sénégal wona nafoore aussi e leñol ngol. assalamu aleykum wa rahmatullah. ɗum noon siftorande bandiraɓe garɗen ko ɗo e technopole ko ɗo tigui mbatten yewtere nde e nder galle makko joni joni en jahat rési Abbas Sarr artan en e dartol gurdam walla mbiyen biographie koɗo men no mbaɗano ɗen en jeehi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon e no gonirɗon yo jaam e kisal wonen mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission mon hombo woni an taw ko Bamoudou yuɓɓinata ɗum hande ene jogori jaɓɓade koɗo battam lammi Boubacar Seck Sow holi gonɗo Boubacar Seck Sow. Boubacar Seck Sow yi aduna ko ñande 16 lewru février hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi cukkagu makko foof o waɗi ɗum koto Guédiawaye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati o naati école primaire Halima Diakhaté Kala 1984 o heeɓi CEP o naati collège Joseph Félix Correa ko toon o heeɓi brevet makko en 1989 o naati lycée Limamoulaye ko ɗon o waɗi décroché bac makko en 1993 série D 1993 o waɗa orienté université Cheikh Anta Diop à la faculté médecine d'odontologie de la pharmacie 1984 o yi année blanche ɗimmo caggal 1988 ko toon o waɗi duuɓi ɗiɗi hade makko anguissade e armée le 1er janvier 1995 nde o naati armée ko nden o waɗa affecté à la marine nationale en 1996 Boubacar Seck Sow heɓi diplôme mum garwanijo en électromécanicien en 1997 o yawti concours d'entrée à l'école nationale de développement sanitaire biyeteɗo ENDS ngam wonde infirmier d'état des armées ko toon o heɓi diplôme makko infirmier d'état sénégalais en 2000 ko nden o fuɗɗi gollade comme militaire dans la garnison en 2002 Boubacar Seck Sow heɓi gagnade concours de technicien supérieur de santé option odontologie dentiste o heɓi ɗon diplôme makko en 2004 e nder gurdam militaire o heɓi wadde mission ngaji kewɗi 2005 to Côte d'Ivoire 2006 to Libéria 2008 RDC Congo caggal duuɓi 15 e service en 2010 o ɓami retraite anticipée ngam o waɗa rejoindre famille makko to dawla France ko on bandiraɓe musidɓe tedduɓe woni Boubacar Seck Sow koɗo Bamoudi e émission hombo woni an tawke tongode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi ɗum noon
Sek Sow caggal biographie o roɓinde jawɗo en jino no Abbas haaldiri ni beela aɗa wawi amen hen waɗande commentaire tubako wiyata woni aɗa wawi artande min hen résumé. A jarama no fewi mi weltima aussi e oɗo commentaire mo mbaɗɗon biographie o eyyi min ko ɗo jibinami e Dakar mawnimi ko Guédiawaye ɗo mbanmi cycle primaire am ha dañmi ɗo bac en 1993 après jami université faculté de médecine mbaɗmi pharmacie 1994 gummimi pharmacie goppumi année invalide jami armée noon gila 95 ha 2010 ko hen gonmi mboɗo liggo e ko faare cellal ɓandu jaltumi ko école no wiye école nationale de développement sanitaire et social en 2000 comme infirmier d'état après duttirimi toon jaltumi comme technicien supérieur en odontostomatologie mi liggima Sénégal mi liggima caggal leydi mi liggima Côte d'Ivoire mi liggima Libéria mi liggima Congo hande gaynoyimi foof ƴettumi retraite anticipée en 2010 jami tawtoyimi sukabam e joom suudam to Farayse kadi gilla 2010 aussi ko hen gonmi mi liggima to garmi nde kadi diplôme aji ɗi henna waɗano ko reconnaître mbattumi kadi ɓamtoymi mbanmi toon kadi infirmier d'état français mbanmi toon cadre de santé mbanmi toon diplôme aji mbanmi toon master en management des organisations sanitaires et sociales to université Sorbonne mi waɗi toon aussi diplôme ne faare kala fof ko faye rafi hoore woni DU santé mentale ha joni tan ko hen gonmi joni noon mboɗo liggo tan ko faare management komi expert en management komi consultant en management kadi komi liggotoɗo hôpital comme cadre de santé à Paris ko ɗum woni vraiment bibliographie o sa ƴeewi ɗum joni jaɓaten mi yi ina waɗi Sek Sow holko waɗi jetto ɗiɗde Sek Sow waɗi ɗum ko min babam kala fof mo inniri ɓiɗɗo rewna hen yettode ma garnoɗo ɗo darinoɗo ɗo wiyete ko Assane Diop Sow goɗɗo balluɗo en ngabbinde bagasuji o wiyete ko Sek Diop Sow emin jogui goɗɗo kadi miñam no wiye Ndeye Gueye Ndiaye Sow donc kanko ko ɗum wonno kanko ɗum nin noon o yirino minne noon mbiyetemi ko Boubacar Sek Sow tokaram ne wiye Boubacar Sek ancien député de l'Assemblée nationale premier notaire du Sénégal on wonno tokaram mi hoɗi Saint-Louis ɗum tawi mbiyetemi ko Boubacar Sek Sow ɓurmi andirede noon ko Sek Sow firti kala mbo inniri moon yettode on il faut ko ara yettode mon nde yettode nde ara bisimilla ɗum noon joni jaɓanten ko a haali ko waɗi fayida min dañƴa ɗo diplôme aji kala jiɗɗa e leydi Sénégal jaltuɗa diplôme aji ɗi mbaɗaka reconnaissance ɗum holko saabi ɗum saabi ɗum ko Farayse kamɓe ko leydi mawdi soɓe eɓe keewi aroɓe Algérie naɓe ne gara Canada naɓe ne gara Amérique ne gara comme eɓe jogui systéme mabɓe ne moƴƴi soɓe mbi garɗo foof ɓe ƴetta diplôme sa rentaki mbawi addude diplôme aji ɗi moƴƴani ɗum tawi kamɓe soɓe gari joni diplôme aji ɗi henna mbatta ɗum reconnaître woni médecin woni infirmier ma mbatta des concours ouverts aux infirmiers étrangers walla aux médecins étrangers fo mbatta concours a wattat concours o e nder concours o so tawi eɓe gandi an aɗa jogui niveau aɗa wawi yaade directement deuxiéme walla troisiéme année so tawi noon eɓe gandi an niveau wona tolni ɓamta guila less min noon Allah ne walluno kam mi ɓamtani foof ɓamtumi tan ko guila deuxiéme année après mbattumi troisiéme année keɓmi diplôme infirmier ligguimi kadi dañmi diplôme cadre ha joni to gonmi ɗo mi ruttima e situation mo gonnomi Sénégal o hande so banggue safara banggue cellal ɓalli so tawi en jii way ko noɗo banggue Afrique banggue safara mumen yarani yeeso leyɗele ɗe jaɓɓuɗa ɗe koyɗe mumen hol leydi ne mbawɗa jooɗade hakkille ma deeƴo wiya to banggue santé mabɓe ine waɗi avancé eyyi mi weltima no fewi oɗon question saabu hande ko ɓuuri en musde walla ko ɓuuri musde e oɗo société hande woni safaro woni yimɓeɓe no tampire safaro sa ƴeewi ko wiyete CSBM consommation en soins et en besoin médical fawi tan koye walabo mo sellani o te sa ƴeewi safaro walla ñaw walla rafi woni comme damal basal
so neɗɗo ñawi waasi hay so tawi wonko joguinoɗa sa ñawi hande a wonta liggade a wonta dañde kalis kadi basal ne wawi nadde ɗum tawi systéme mo joguiɗen ɗo o eɗen poti wadde feere ha ganda kala fof mo ala ko safrori pawen des levier ɗi ganduɗa ne wawi wallude yimɓe kala fof mo ala ko safrori safre saabu ɗum woni leydi normal joni noon sen garte e systéme o wiyete tan ko eɗen jogui systéme saabu eɗena cafra eɗena oppira eɗena tottira leɗɗe kono systéme o yarani no foti yarude ni hono systéme uji goɗɗi ni woni systéme santé o systéme éducation systéme justice o yarani no foti yarude ni ko ɗum ɗon noon woni muuseri muuse sénégal naɓe ne tampe safaro saabu safaro o ne muusi ne seeri de fof fawi danaka koye wala bo mo sellani o walla famille mum te ɗum ɗon kadi oɗon systéme kam so ɓooyi ni ne wawi leydi ndi ne wawi hen yande saabu hande so leydi yimɓe cellani e leydi économie yahata wonko jiiɗen hen kadi ɗo banggue opére yimɓeɓe ɓuuri ko hen hewde wonande dañɓe ɓe jaɓata oppirade leydi ndi il faut ko jalta caggal leydi ɗum ko banggue ko enen ko jangguɓe ɓe wonko manque mabɓe walla ko matériel mo poti jogaɓe o woni ko timmani ha woni hen jiiɗaɗo safrade eyyi ɓe jiiɗaɗo safrade ɓe ne gandi pourquoi jiiɗaɗo safrade ɗum arti kadi e question mo mbimama so systéme o ne moƴƴuno walla safaro no moƴƴuno no fewi joom barke hen ɓe cafroɗo kono aɗa yiya ɗo hande gonɗo e nder systéme o wona ministre wona président wona ɓi ministre wona ɓi président so sellani ya safroyo banggue goɗɗo te ɗum ɗon ni hollitma ko systéme o moƴƴani so tawi an hande so joom suudu ma so defti a ñamoyta ko restaurant won probléme soit dépense ma timmani tan walla joom suudu ma wawa defte te ɗum ɗon aussi c'est le même prolongement so wonɓe ɗo henna wonɓe joguiɓe systéme o so tawi kamɓe ɓe cellani ɓe mbawa safrade ɗo tan wonko addi ɗum tan ko systéme o moƴƴani hôpitaux ji sénégal sa ala a safrataka ɓuuri ko hen hewde sa ala a safrataka ɗum woni ko jahata tawa ɗo ena pamɗi doole il faut ko ngala ko cafriri won rafiji jogui ngala doole ko ma jalta potta e baɗane Djiby Dieng rokkam bus sappo rokkam bus joyyi walla gona e jamaji ine jalo ɗum ni holno pamirɗon ɗum eyyi ko ɗum addi ɗum tan ko en systéme o moƴƴani aɗa andi systéme woni wiyete systéme fof fawi koye systéme no leydi jogorte sa wi systéme social sa wi systéme sanitaire mo ganduɗa fawi koye social tawat koye leyɗele social démocrate ko wayno leyɗele men nde France en Allemagne ɓeɗon ɓe jogui systéme no wiye systéme bismarckien joom gandu mawɗo biyeteɗo Otto Bismarck wonno chancelier Allemagne ko oɗon yaltini oɗon systéme wiyete systéme universel sa nani universel woni enen fof eɗen poti safrade taw enen poɗɗen safrorade ɗum woni démocratie sanitaire démocratie sanitaire démocratie wona tan politique démocratie ko sanitaire démocratie ko économique démocratie ko administrative mais démocratie sanitaire joni noon leyɗele heddiɓe woni leyɗeɓe anglo-saxon ɓe ɓeɗon ɓe mbiyete ko ɓe jogui ko systéme beveridgien ko joom gandu no wiyatano beveridge ko on addi systéme oɗon systéme ko systéme assurantiel manam ala assurance foof sa rentaki safrotako kono enen Sénégal joguiɗen ko systéme woppiɗo tubakoɓe ko systéme social kono so wiyama systéme social woni ko kalda ɗo won dañɓe won wasɓe te safaro ko mbimami nane ko hypothèse o woni damal basal il faut que so tawi ɗo en jooɗima ɗo henna ha ɗo e duuɓi tati duuɓi nayyi eko ari Sénégal ko pétrole o gaz o en jahani ha en pewnani systéme mo ganduɗa kala fof mo sellani wawa safrede waɗe ko wiyete des ratios wiye hande kala fof mo sellani ma état o addu 70% ko heddoro 30% o wiyete ko reste à charge woni fawima e dow ma kono so fawima e dow ma an hay an 30% o wawi wasde yobde ɗum par ce que aɗa wawi wasde ɗum ɗon so nden yonti
état o waɗa actionné des mutuelles mutuelle o ara ƴetta 30% o ainsi de suite so tawi noon ala haydara il faut que dans les hôpitaux ɓe mbaɗa des systèmes d'assistance sociale mo ganduɗa oɗo eɗen gandi ala haydara wawa on yaha assistance sociale itta reste à charge o tottamo gratuité so nden yonti hande mo sellani foof wiyata min ndemi ala somi yeehi hôpital somi ala yahata e jamaji ni yelo walla yaha e beddaji nadde kayit ko poɗɗo safrade sa ƴeewi systéme mo mbiyata yaha e jamaji ne yelo o ɗum woni systéme mutuel hande ceerno Mody sen gondi eɗen gonde jama mi sellani mi addi ordonnance enen heddiɓe ndendinen codnen kam ordonnance mi safro mi sella mi arta mi juula janggo so goɗɗo sellani min mi waɗa cotisé ko ɗum woni systéme mutuel woni kala fof selluɓe ɓe balla ɓe cellani ɓe manam enen fof ndendinen ko joguiɗen hande mo sellani hen fof itte fawane safre joni noon systéme o sen jiiɗi fewnude ɗum no fewi il faut ɗiɗon jawdi ɗi ganduɗa ko rendinten sous forme de cotisation sociale généralisée par ce que cotisation sociale généralisée en mbawa ɗum wadde ɗo sen mbi eɗen mbaɗa cotisation sociale généralisée yimɓe fof liggaki par ce que mbawata tan ko ittude e koɓe liggoto mbaɗa cotisation sociale nanna ɗum e keesuji ɗi nan dari ne pada kala fof mo sellani jogui kartal mum yaha ƴettane e keese safre kono oɗon systéme so tawi en mbawa ɗum par ce que en ngala suffisamment de way kono hay Sénégal hay so tawi woni on systéme no wodini woni jogade kees mo yimɓe nokkata kala rafaɓe jogui ngala doole cafre hen way kono hay so noon wodini wonɓe pamarade ɗum wonɓe cikku ganduɗa mbiyata ko ɗum wodani bo eyyi wondi ko aɗa andi foof ko jiiɗa foof koma haale koma waɗe santé e cellal ɓandu ne waɗi safaro kono waɗi communication hande ko mbaɗata e dépensé e safaro ko mbatta ɗum e prévention ko ɓuuri famɗude hande sa wi gusse sukara ala fere no fewi kañum ɓuuri famɗude fere e so tawi neɗɗo ƴetti sukara ha waɗi diabète donc hande eɗen poti jogade un système de prévention à la hauteur prévention contre les maladies chroniques woni safaroji ko jera diabète o hypertension accident ji ɗi ganda addata ɗum ko en général yimɓe kaldetake holko woni code de la route yimɓe sukaɓe ne ganduɗa ne jogo oroji ni mandila walla ne jara ɗum noon ko prévention wawi addu ɗum kadi communication so tawi enen en jeeyi ha en mbaɗi en place un bon systéme il faut que télé ji ɗi radio ji ɗi journaliste uji kalda e population mbiya ɗumen mutuelle no moƴƴi saabu hande sa yoɓi mutuelle 50 000 e nder hirande nde an aɗa wawi dañde frais taw ko 300 000 walla 500 000 nokkaneɗa e keeso mbawa safrede mutuelle ko way kono nattani tan ɗum woni systéme de péréquation won banggue goɗɗo komin jiiɗen way kono ina wara hay banggue systéme no cafrirten ni lamɓe men jaɓata safrade hôpitaux ji men ɓesguji mumen jaɓata safrade hôpitaux ji men beela ɗum ne warata économique leydi ndi goo beela kadi ne takata yimɓeɓe ɓeydade holti ah bien sûr ɗum kay ko ɗum c'est évident so tawi enen lamɓe men cafraki ɗo c'est parce que ɗo moƴƴani kalden gonga so tawi lamɓe men mbawa safrade ɗo miskineɓe goni koye mayde ko tan koye lor tan renoncement kamɓe gardite heɓe jaɓata ɗo safra e nder leydi so tawi a ardima ɗo a jaɓani safrade ɗo ko addi ɗum sinno ɗo en eɗen jogui noon systéme baɗo no systéme France o hay Maroc daɗani en no foti daɗiɗe en ha ganda hande sa sellani jaaha Maroc c'est vrai que Maroc ils sont en avance mais ɗo en hewɓe ɗo en so cellaɗi Maroc cafroto walla France walla Amérique walla Belgique ɗum ɗon noon addi ɗum ko systéme naɓe ne gara ɗo janggude Maroc naɓe ne jangga ɗo médecine koota leyɗele mumen ko politique il faut un bon système politique sanitaire sa ari a janggi par ce que koko mbimami ko a andi safrude ne weeɓi fewnude hôpital ne weeɓi an hande sa welanoma hande aɗa wawi fewnude hôpital mbaɗa recruté médecin ji ma pawa caissier ma garɗo fof mbiya ɗum yopp so yoɓi mbiya ɗum yaatu médecin o safruma ɗum ne weeɓi fewni ko systéme sanitaire mo ganduɗa holno mbatta ha pewna hôpital uji to kala fof to neɗɗo woni wawa safrade
ɗum wiyete démocratie sanitaire aɗa sikki hannde eɗen mbawi ƴettude limore mbiyen hôpital Dantec hôpital principal hôpital Abbas Ndao hôpital Fann hôpital militaire de Ouakam hôpital uji 5 nani to ɓe ngoni to dalal jam no dalal jam ni woni ko Guédiawaye kono mbimi hôpital uji 5 ɗi ɗiɗo hôpital uji 5 sa ƴeewi sene wawi limede wiyete ko plateau technique ɓurɗo wadde relevé woni koye hôpital uji 5 ɗi mais holno mbaweten miijade ɗiɗon hôpital uji 5 fof mbaɗe e oɗon secteur ko secteur goto secteur goto 2 kilomètres mais hakkude 3 kilomètres hakkude hôpital principal 4 kilomètres ha 8 kilomètres hakkude hôpital principal et hôpital militaire de Ouakam ɗon ko 9 kilomètres 800 hakkude hôpital uji ɗi 10 kilomètres donc dans un rayon de 5 kilomètres en dañi toon hôpital 5 dumunnoji ɓennuɗi deɓe keeli hôpital Dantec ko mi wino mi windi ɗum mbimi hôpital Dantec forani nawtede toon saabu hakkude hôpital Dantec et hôpital principal ko 3 kilomètres walla 2 kilomètres woni ɗum a ƴetti 92 milliards mbiya aɗa waɗa ɗum e hôpital Dantec min sinno ko min wonno mi ƴetta so a totti kam 92 milliards walla totta kam 150 milliards par ce que ɗo en Sénégal so mbima hôpital o fewno ɗum ko 92 milliards so gasoyi wontata ko 150 milliards hande sa totti kam 150 milliards mboɗo wawi heltude ɗum mi helta 150 milliards o mi addanma hôpital mo ganduɗa kañum toppito kala fof ko faare accident mi nawanma ɗum Thiaroye Sara autoroute un centre de traumatologie avec des blocs opératoires garɗo fof taw docteur eɓe nani paadi so nden yonti sa waɗi accident so neɗɗo waɗi accident wonta ambulance ni naara ne yalta eɗen gandi ko ɗo hen accident ƴettere mi ara ko wayno Yombol mi waɗa toon centre de gériatrie par ce que toon ni heewi nayeɓe kala fof ƴettude retraite faya toon aɗa wawi toon wadde centre mo ganduɗa ƴettata tan en charge ko mawɓe gara ɗo Guédiawaye mbaɗa ɗo centre de gynécologie ngala Pikine mbaɗa ɗo par exemple centre de cancérologie ganda kala fof jogui ɗo cancer wiyatani ummo ha Sangalkam ne ara ha Dantec pour wadde chimiothérapie mais ɗum ɗon sen mbaɗino ɗum hande ma en dañ oɗon hôpital de 92 milliards caren ɗum e Dakar so nden yonti garten e ko mbinumam hypothèse de départ o démocratie sanitaire la démocratie sanitaire ça veut dire que neɗɗo to wawi wonde fof foti safrorade normal c'est à dire que hande somi woni hay fuura ko potmi dañde e safaro min gonɗo Dakar o ko ɗum potmi dañde enen poti fodde ko potɗen dañde e safaro ko ɗum woni démocratie sanitaire indicateur uji c'est les mêmes e duttoɗen koye banggue leydi France elle wonɗo gonɗa toon aɗa safra kadi wattaka waaloɓe jamma beele toon so tawi en jiiɗi mbiyen Sénégal no waɗirta ɓe mbaala jamma ɓe mbaala subaka ɓe mbaala kikiɗe beele ɗo banggue jogade waaloɓe beele ina timma oui Farayse ɗaya kam emin jogui mboɗo winda hen ko emin jogui problématique mawɗo woni pénurie des soignants emin jogui pénurie woni métier o natti hankkandi fodde yimɓe woni attractivité et fidélisation kono ko wawino wonde foof hôpital kam fonctionne 24 heures sur 24 hôpital ala darotako 24 heures sur 24 7 jours sur 7 hôpital ala mi uddi walla ussima joni noon min to gonmi to mboɗo jogui équipe centre médico psychologique mboɗo jogui équipe vigilance anti suicide woni ɓe ganduɗa henna so jiiɗi dañi des problémes pour wartade ne mbawi namdade gara namdo jodi mboɗo jogui des psychologues des assistantes sociales kamɓe foof eɓen hen mboɗo jogui équipe mobile précarité woni ɓe ganduɗa hande goni koye galleji mumen ne mbaasi ne tampi min gara min mbaɗa stratégie avancé min jaaha min ƴeewoya holno min ballirtaɓe a faami adi mboɗo jogui kadi ko mbiyata équipe de nuit o équipe de nuit o aussi koye min jogui ɗumen kono hôpital kam ala dartotako ɓe liggo ñalawma ɓe liggo jamma liggoroɓe ñalawma ɓe so jippima liggoroɓe jamma ɓe gara so ɓen jippima kadi janggo kadi liggoroɓe ñalawma ɓe gara kadi mbaɗa ɓe relevé kono kam ñande foof ya quelqu'un à l'hôpital ka karalla to banggue cellal holno mbatton ha yimɓe jogo motivation arti e
eyyi ni yimɓeɓe kam neɗɗo ham sellani fayi ko hôpital kam ɗum kam ala publicité hay publicité ni ala e santé ala e médecine kono kam médecine kam ni heewi ni moƴƴi pour yimɓeɓe mbaɗa prévention pour la sauvegarde de l'environnement par ce que hande ñabbule kewɗe addata ɗum ko pollution ne wawi addude ɗum cancer pollution ne wawi addude ɗum a faami ko wayno rafi nguru pollution ne wawi addude ɗum tawi prévention ne moƴƴi prévention de l'environnement mais prévention également de l'hygiène de vie hande sa ari ɗo Sénégal mais il faut yimɓe kalda gonga araye o walla café o jamma ñalawma subaka kikiɗe te araye hay so tawi ko kas goto walla kasuji ɗiɗi yoni e ñalawma he kono araye no yardete ni café o jeeyteɗo e beddaji ɗi no yardete ni ne wawi kadi addude de caɗele e cellal ɓandu en tout cas prévention kam ne moƴƴi e cellal ɓandu tigi rigui en jabanat hojomaji men ɗini o holliti en way kono ɗi goɗɗoyi banggue sociologie woni rafaɓe rafi hakkille woni hakkillam no jaggi tan somi ñaami maara mi fawnat somi ñaami mburu mi fawnat wadde mi nattat ñamde heddiɓe ko rafaɓe e nder Afrique walla e nder Sénégal ɗe jaada fof a yiyat wonduɓe rafi hakkillaji nane beddaji mbay kono waɗa joñaɓe woɗɗinaɓe yimɓe te hay goto sosataɓe ni hol a jarama Alhaji Mody a addi question mo ganduɗa ni mboɗo welti hen saabu minne mboɗo jogui côté oɗon komi psychothérapeute komi infirmier spécialisé en psychiatrie rafi hoore enen Afrique no gandirɗen ɗum ni ene tubakoɓe ɓe gandir ɗum ni wona gorum kono ko hay nonde foof hande wiyete ko rafi hoore ko rafi ko 3 diagnostics principaux woni ko wiyete psychose ko wiyete névrose e ko gonɗo hakkude o woni bipolaire psychose maniaco dépressive sa wi psychose mbiyata ko kaaɗi ɗum ko kaaɗi ɗum kam hankkandi neɗɗo o hankkandi mi anda holno wirete hankkandi natti jogade sago mum wondani sago makko natti wondude sago o joñata yimɓe kadi o jiñi ɗum wiye ɗum woni dissociation c'est à dire que neɗɗo o hankkandi natti rewde e interprétation normale ne wawi finde wasa ɓornade joomji saabu kañum watta ɗum haydara par ce que interprétation hoore mum ɗum woni dissociation ne wawi wadde kadi psychose o ne wawi addude kadi ko wiyete délire neɗɗo haalda e hoore mum walla neɗɗo nana daaɗe hande saɗa namdo neɗɗo so tawi wonko waɗi walla wonko wi mbiyata ɗum est ce que aɗa nana daaɗe est ce que tu entends des voix na wawi nande daaɗe wima fiyo dan jiyata han kangaɗo ara tan wara neɗɗo par ce que omo jogui nder hoore makko ko wiyatamo waɗni ɗum woni taw enen en tinata taw an tinata hay an cafromo a tinta mbawata tan ko namdade mo est ce que aɗa jogui won kalannoɗomo ɗum ɗon woni délire aɗa nana ne wawi wonde hallucination délire hallucinatoire taw an aɗa yiya ko yimɓe jiyata aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa ko gonɗo e kaadi daro tan ne waɗa fixé hunde ne yiya couleur ne wawi hay dañde ko wiyete délire synesthésique hankkandi ɓandu wayno koko ŋarata ni taw ŋatani ɗum ɗon ko délire ene waɗi kadi fiyoɓe koye mumen ɗum ɗon foof ne wawi wonde dans les signes ne wawi wonde nder signe uji dissociation oɗon délire oɗon ne wawi addude kadi ko mbiɗa ɗo repli sur soi woni an hankkandi a joñima sa ari joni a tawi neɗɗo mo ganduɗa henna ne wonde rafi hoore kañum joñoto wonta yimɓe ñamdata yimɓe haaldata yimɓe yewdita yimɓe ɗum woni repli sur soi ɗum ko psychose joni noon deuxiéme o ko ɓuuri hen hewde ko névrose o noon ɓuuri hewde névrose ko rafi goto mo ganduɗa enen fof eɗen gandi woni dépression ne heewi yimɓe ene mbiya état dépressif majeur kañum wona rafi hono kaaɗi ni kañum ko état wonko addata ɗum wawi wonde rupture sentimentale ceera e debbo na wonde perte d' emploi taw ko liggey ma joguinoɗa aɗa jogui hen kalis walla goɗɗum jaaha ha jana walla ni debbo mo jinnoɗa walla debbo mo jinnoɗa ne wawi addude état dépressif wawi addude aussi ko wiyete perte d'un proche joom suudu ma yaaha sanko dans des situations tragiques ɗum ne wawi addude état dépressif sa ƴeewi hande ko wayno farayse ni kala fof nde catastrophe waɗi
ɓe mbiyata ko soutien psychologique ɓe gadda basuji ɓe jooɗo ɓe gadda psychologue ɓe gadda psychiatre wonay namdade hay so tawi wona an heeɓi hay mo tawaɗo o il faut ne wawi noddede par ce que neɗɗo participe hay tawaɗo tan tawaɗo aɗa wawi tawede tan accident taw ko accident tragique daña hen rafi ɗum noon il faut daña psychon psychologique aɗa wawi tan hande e nder classe sukaɓe onon gondon tan wona sehil mon goto ne sanki classe o foof ƴette nawe to psychologue pour psychologue o wawa wallude onon holno jaɓɓorton ɓeɓe kalden holno jaɓɓorton ɓe ga sahlo men jaɓɓata ko mi gaynay troisiéme cause o hami adda on troisiéme o mi haali psychose mi haali dépression joni noon mi addi kadi troisiéme o woni gonɗo hakkude o ko hakkude kaari e dépression ɗum wiyete psychose mania ko dépressif mboɗo andi aɗa nana yimɓe ne mbiye bipolaire bipolaire woni neɗɗo mo ganduɗa hangaka sellani sa yi ɗum wono hakkude saha o wonat ƴoƴ saha kadi o wiya ko woni bipolaire ɗum tuba ko wiyata psychose mania ko dépressif ɓen noon ɓuuri ɓettude safrude saabu ɓeɗo aɗa yiya hay kilifa ni jogo ɗum ni woɗa ɗum kilifa mawɓe daña bipolaire mi wiya noon kala fof jogui neɗɗo ne wawi wonde dikkale taw ko comportement tan taw wona kaaɗi wonata yahata ha wona psychose taw or ko kañum so yeehi ha wone phase maniaque woni phase kaaɗi o so ari ha guete complètement wona mbaɗowo dikkale tan jooɗowo ɗo en tan hankkadi on ne wawi ɗum wawi wonde comportement kono hande bipolaire so yeehi ha phase maniaque oɗon phase hankkadi tawor ko hankkadi ne wawi jooɗade balɗe 5 ɗantako ne wawi jooɗade 5 jours ɗanotako ne haala ñamata yarta on ganda woni koye phase maniaque so yeehi ha oɗon phase maniaque tellima tan hankkandi o naata e phase dépressif o en wona kanko wonno ni hay sa namdi mum mbiyamo ande a ƴettima kam ɗo en hanki heccanki on wona gonga ɗon gandirta ɗum ko psychose ko gandal noon par ce que so tawi a janggani ɗum a wata ɗum andude koye nder interprétation tan mbiyata parfois mbiya kanko tawi ɗum par ce que o ƴettima ɗo galle o foof hande o selli on noon so wone phase dépressif hankkandi ñamata yarata hankkandi ɗano ha hankkandi rutto wona e liggey mum aɗa yiya hen des magistrat aɗa yiya hen des président aɗa yiya hen des grands intellectuels taw c'est des bipolaires e farayse joni somin jangguine bipolaire min mbiyete ko grève ɓurɗo mawnude e France wonno ɗum dirigé ko bipolaire wonno ɗum dirigé ko bipolaire sabu bipolaire ɓuuri fof mettude safrude omo wona dans le déni ha kadi on wawi jooɗade duuɓi o artara e phase maniaque o joni noon rafi hoore ko mbiɗa ko il faut état o daro hen ay leydi normal ƴewirteko hangaɓe mum leydi ƴewirte koye hangaɓe e yelotoɓe kalden gonga wiyete ko leydi ndi rewmi day suuh so tawi enen en mbawa ƴettude en charge hangaɓe men koye men jeeya te kaaɗi woni rafi mo ganduɗa ne wawi wadde partout dañɗo o basɗo o joɗɗo o nayuɗo o partout ala fof galle mo mbawɗa nadde et puis galle a natta e galle walla naata famille a tawata hen mo ala psychose galle mo mbawɗa nadde foof ma taw hen neɗɗo goto mo yimɓe teskoto tan ko kangade piyowo voilà mais waɗi kangade mo mais bien sûr ala foof joni noon wonɓe beddaji ɓe fo yimɓe jaltina ɓe beddaji leydi sone jogue ko ɗiɗon levier ji yimɓe darro yimɓe potani woppede dans le renoncement min soɓoɗo dogno or mi nawtat laamu to Allah mi wiyani noon ala farayse walla ala Amérique kono kam il faut que des efforts soient mis en place pour que ces gens là qui sont dans la wonɓe beddaji ɗi wonɓe galleji ɗi coketeɓe ɗe haɓɓeteɓe ɓe mbaɗen feere ɓeɗon nawe cafre par ce que joni ne wawi par ce que leɗɗe ɗe hankkandi won leɗɗe ɗe ganduɗa ene so gaddama ɗo hen inchallah kala fof sa ƴetti ɗum aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa ne wondi hen mais so saframa tan sella arta e société o waɗa un processus de socialisation ɗum noon hay hamam hojomaji ɗi gaasi yewtere nde no weeli ɗum waɗi en jawat ɗum kono ko yeeɓoɓe kadi ɓuura dakmitade hen so tawi aɗa jogui tan ko jinnaɗa message mo jiɗɗa tottude yeeɓoɓe e tere ɗe gasini ha laaɓi
ka haalano mbaɗa ɗum tan tongol daɓɓol hayso koye mintaji ɗiɗi gasi ha laaɓi tan mboɗo duwo Sénégal yaara yeeso mboɗo duwo aussi min hakkillam fof e ɓerdam fof fayi tan koye ɓe cellani ɓe te ngala ko cafrori il faut hande oɗo gouvernement walla état garɗo ɗo eno minen arɓe ɓe il faut ko min ganda somin goni ɗo ha 2029 ka patriote patriote en kalanno en ɗum woni en jiɗano memde politique to hakkude ma e Diomaye hakkude ma e Sonko holɗo fuɗɗi e fof sa waɗama kaala tan rominde jawɗo tonga eyyi min vraiment mbimi ko ɗo ha 2029 somin jooɗima ha 2029 min mbaɗani des axes mi windi axe ne wiye axe prioritaire 100% santé mbaɗa feere hande mo ala fof wawa safrade par ce que ni muusi neɗɗo jogo cancer ala mbiya ɗum hadema safrade ma jooɓa neɗɗo ara ne foti jibinde mbiya ɗum hadema mais ɗum ɗon wona lawol hay so tawi eɓe mbawi wadde changer situation ha ganda so neɗɗo ari cafra ɗum ha gayna sa safri ɗum ha gayna ne jogui ala mbiya ɗum yob so ala binnaɗa ɗum facture ƴetta numéro mum ƴetta weevu mum ndewna e mum facture sene wawi yobde yoɓa so wawa yobde sene wawi yobde par seeɗa seeɗa yoɓa kono leydi wawa wonde gara hôpital aɗa wonde malade mbiyeɗa ya yoɓoy sa yoɓani a ƴetteraka en charge par rapport au politique pour finir min mi alano droit wadde politique par ce que min komi armé gonnomi nde gaynumi nde mboɗo fonno joɗɗade duuɓi sappo mi waɗani adhéré dans la politique ɗum tawi en 2018 nanmi Pastef joni gonmi koye dans les cadres le MONCAP de France gonmi koye commission santé et protection sociale mi jeeyama e winduɓe programme santé o santé Pastef o programme santé o mo ganduɗa programme Bassirou Diomaye o mi jeeyama e winduɓe hen ɓe mi waɗi aussi beaucoup de manifestations mi yeehi Genève mi yeehi Hollande Cour de la Haye mi yeehi partout en France samedi fof et dimanche fof mboɗo otam mbannumi hen ko drapeau ji ala photo mi garɗa kono a yidiri e président Bassirou Diomaye mi yiyanimo taw min je suis un homme de l'ombre min soboɗo liggo walla soboɗo haala walla soboɗo waɗa mi waɗat tan sabu Allah est ce que fuɗɗi ko aɗa faami ɗum banggue ministre joguiɗo cellal ɓalli o est ce que ko fuɗɗi ko soraro yiide min emin jogue makko noon emin jogue makko yakare saabu kanko ko gando e ko faare holno hôpital fawirte e holno démocratie sanitaire mo mbimami o c'est un géographe de santé kono noon il faut qu'on fasse des états généraux de la santé il faut yimɓe fo jooɗo wiye ko ɗum kadi mboɗo haalantanoma goɗɗum ko ganduɗa ça me tient à cœur oɗon winda doctorat mo ganduɗa wiyete ko la grande transformation hospitalière mo ganduɗa fawto koye dow windude code de santé publique grand il faut dañen code de santé publique hande juge o wawa juge so ala code pénal so ala code de procédure pénale il faut ko mbaɗen feere kala fof ko woni ɗo décret article tout fof ndendinon ɗum mbaɗen ɗum code de santé publique so nden yonti code de santé publique o ma wawa fewnude systéme o ha feewa ɗum noon a waynima a jarama no feewi vraiment mi weltima no feewi oɗo ñaagui Allah ko haala ɗo ko yo won tan nafoore wona nafoore président kam fo ɓe keɓa ɗum mboɗo salminma mboɗo yettuma mboɗo vraiment j'ai pas de mot a jarama no feewi an e technicien ma on jarama no feewi ɗum noon wonani en beelamma e tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e ballal Diallo Ibrahima Diallo nde tawno waabini ko anduɓe en kaalani ɗo haala politique donc kalden ɗo ko fannu kadi mbo ɓuuri yaarude o mbo ɓuuri andude o ɗum ɗo kadi en jubbutan ma en gartoy ɗo daawal gandal tawno kadi ko gando machallah en beltanimamo kadi e newoyo kadi mbo jogui o neware nde ɗo ko no wirini o woni tigui koye golle kono o jubbuni en e ko jogui ko leñol ngol no sogli hono mabɓe mbaɗenne maw yaahe émission ngaji goɗɗi kono kadi ne maw artu e nder galle men ɗo ɗon jettuɗen Adama Diallo gonɗo ɗon ɗo Thiès e yaay mawɗo gonɗo toon to république islamique Mauritanie Dieng Oumar Dieng toon to dowlaji dentuɗe Amérique Oumar Samba Diallo ɓeɗo ko dilloɓe santé donc ɓen kadi en jetti Oumar Samba Diallo no feewi nde kalanmi ɗum wonɓe invite ɗen omo jogui hen weltare no feewi kono kadi maw jokkodire makko kanko père Oumar Samba Diallo ko ɗo mbayniɗen ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon to caggal to ko Djiby Dieng Allah jarama on jarama jarama merci beaucoup